Ɓe capaaɓe, ɓe na julɓe kay. Ɓe na julɓe. Ngal payngal ɗo no arɗo no sonja yimɓe. Wo capaaɓe wona julɓe, wona ko manipulateur ɓe. Ko mbo ɓuri wawde manipulation hewti Maninka? Hein? Ko mbo ɓuri warde pullo e nder taarika anndaa ɗon? C'est-à-dire que depuis 1800 haa hannde, ko mbo ɓuri warde pullo, sahimbinde pullo, haa hewti o Bambara e o Maninka, e o Moosi, ɓaleeɓe ɓen? Ko ɓaleeji ɗin ɓuri en warde. Non, mo ɓorno ɗo dolokun Maninka déjà. Dolokun Maninka en, womo wolde fii fulɓe. Anndi ko ɗum toujours ko jilli waɗaaki. Ɗum ɗo, oɗo arɗo ni wo ko nen, wo ƴiiƴam makko fof ko fulɓe, wo kono ko kankan o janndi. Jooni o arda yodda e fulɓe ko doloki dozo Maninka, warooɓe fulɓe ɓe e nder Maali, ko ɗiɗo conci ɓe ɓornoto, han? Wo mo ari wowlugol fii pullo. Ya e humpito ɗon déjà. Mene mieux vaut yo mi wonu e ley laamu capaato, e ɗiyo mi wonu e ley laamu ɓale. Parce que déjà capaato, ɓe ñaamata bare, capaato ɓe sunnata na'i ɗi wuuri, capaato ɓe ñaamata fureeji fayɓe, ɓe warata fayɓe, ɓe yara ƴiiƴam mum. Ko ko ɗi ɓaleeji woni e waɗde Burkina e Maali ɗo fop. Ƴakkugol hay, c'est-à-dire que jooni fulɓe ɓen ton waraama hay ɓe wata surreede, ko ɓe ƴakkuɓe. Mais mi meeɗa wiide ka capatoojo watta ɗum. Voilà. Te ko hombo empêche démocratie e nder Mali, e nder Guinée, e nder Burkina depuis ka awwal wa hannde? Ko ɓe ɓaleeɓe. Ina ɗo naareɓe ɓen. Ko hombo wari Thomas Sankara? Ko hombo warno ɗo Thomas Sankara? Ina Mosinkoɓe wari mo? Ko hombo wari ɓe leader ɓe ɓe waraɓe Guinée fop? Hina o Maninka? Ko hombo empêche démocratie e nder Mali, e nder Burkina, e nder Guinée? Ɗo ngal payngal ɗo no hayli ɗo, ɗo no hay no jombi. Andi déjà ko warno ɗo mo jombidiri e jiidirare Maninkare, min ni déjà rene. Parce que neɗɗo fop mo dewol makko ngol, c'est-à-dire que mo fiɓiri dewgal ngon, fiɓirgol dewgal e leñol, no wawa fiɓirgol e dewgal e debbo, no wawa fiɓodiragol e leñol makko ngol. Faami? Hino position ji ɗi. Te hay Mauritanie, ko ɗi harati ko ɓaleeɓe ɓen sonji e Mauritanie ɗo. Ko haratinɓe ɓen, ko kamɓe woni ka armée. Ko ɓe haratinɓe, ko ɓe sonji fulɓe ɓe e nder Mauritanie. Hina naareɓe boɗeɓe ɓen de. Ko ɓe woni jogi pinkaji ɗin. Ko ko wara e nder Mauritanie fop, fulɓe ko wara ton ko. Naarejo, danejo arali felli kural, ko ɓe fellata. Ko ɓe o woni ka nder armée, ko ɓe woni e warde yimɓe ɓen. Yilto ɓe watta responsabilité on hoore naareɓe daneɓe ɓen. Si luttidi e naareɓe daneɓe ɓen tun ɓen ɓe meeɗali warde goɗɗo e nder Mauritanie. Kamɓe ko soi-disant ko kamɓe woni pilote de décision ji ɗi. Andi no wawi Afrique ɗo, andi no wawi waka men, nde ɓe wara en, ɓe yilto ɓe nano ko France manipule ɓe, no ko États-Unis manipule, no ko Union européenne manipule ɓe. He, déjà hiɗa ɓorni dolo kum Maninka. Ko kun ɗo joni waɗirta vidéo ji ma ɗi. Ker, menen, menen ɓurani men wongol e ley naare, e ɗi wongol ley ɓale. Parce que ko ɓale tigiri woni, wona julɗo, ko ɓale woni bonɗo on tigiri, tigiri ka anda ɗo. Ko ɗum jiiɓol du, ndaare ha Europe ɗo, sa ari an tigiri Europe ɗo, seeɗa seedito. Sa ari e ville, ka ɓale ɗuuɗi, a ɗaɓɓa e ville ka ɓale ala, ya hoɗa ɗum. A wi, ko ɓale anditanta goɗɗo, ko Sonko wi, ka ɓale, si ɓale hoɗi ɗo e bâtiment, hay ɓale on tigi doga e on bâtiment. Ka ɓale hoɗi wo haray tuundi e désordre, e angal yurmede, angal loi, haray no ñiiɓi ɗon. A wi, ko ɓale wondi problème, ha? Ala non ko problème international. Kala ka ɓale mari doole, ɗon a yiyata ɗum jam. Kala quartier on ka ɓale domini, ɗon a yiyata ɗum jam. Parce que fi on, non no ɓe wayi non. Menen, menen ɓuri jeydude e ɓen Touareg ɓe ɓe wolta e di ɓaleji ɗi. Parce que no woodi hay fulɓe Touareg. Voilà. Te ɓen, si ɓe laamike ɗo janngo, ɓe ñaamata men fureji ɗi. Si ɓe maayi, men surrete. Ko guerre laaɓuɗo, guerre propre, si men waɗay. Ina dow ko ko ɓe woni ara ɗo hirta boboy pay koye fulɓe, boboy puloy. Yaha ƴakka ɗum. Yilto doola rewɓe. Mi nana, meeɗa nande ka Touareg jon, dooli debbo pullo. Ɓe meeɗa ɓata e jillondiragol e yimɓe. Donc, ɓe no ɓurani men duuɓi wulure. Voilà. Ko ɓenen ɓe ɗon ɓuri jeydude. Min meeɗa, minen ɓuri jeydude e ñaaki. Minen ɓuri jeydude e ndowru, e ɗi ɓaleejo. Voilà. Regardez-moi ça. Ɗa hol ɗo kera. Ndaaro hay Mauritanie ɗo, sa ino waɗi jam seeɗa, ko parce que ko naare daneɓe ɓe woni dow koy. Lutti o ɓalli tun, laisse tomber, arayno a yino jahannama wonɗo ton.